Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide mon e kala saaha bandiraɓe fulfulde ko noon kadi min beltore huccide mon oɗo subaka alarba hannde wiide tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seren ɓe min jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yoppo e Sénégal Mauritanie Mali Guinée Bissau Guinée Conakry e aduna o foof ha oɗo mboro sowawo holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon no subaka fo e addande won ko ɓuuri tengtude e jaydeli ɗi hannde jaydeli ɗi noon ine jeeya ko ɓuuri tengtude hen woni tan ɗum ko ganduɗa kañum woni banggue dawrugol kono kadi udditgol école ngol ma tawe e nder jaydeli oɗo subaka hannde kono kadi banggal liggey ko way noon ɗum fo nane nder jaydeli ɗi ma en gar hen joni so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon en mbatta sona udditirde jayde les échos jayde les échos kañum ari tan koye oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa kañum ko ivoirien mo ganduɗa ene jeeyanoy walla ne jeeyay wiyoɓe ko docteur eɓe tawa gonani ɗum kanko noon no wi tan ko docteur pharmacien omo wi omo ɓeyda caggal rewɓe ha saabi oɗo ɓiɗɗo debbo kañum ɗeesi wasde hen fittandu muɗum ha kanko oɗo ɓiɗɗo gorko oɗo saaha o fawama junggo ɗum noon adi e jayde les échos ina jeeya hen kadi jangde nder leydi meɗen Sénégal école aji dewɗi lawol eɗi ndewani lawol ɓe mbi tan eko tolni école aji ganduɗa udditama woni école aji privé ko yoga hen e mabɓe sa temedere jettuɗa foof capanɗe jeetati e nayyi e won hen e mabɓe koko ganduɗa ala kayitaji te sukaɓe nana jangga toon ɗum noon janggoɓe ha joni jinnaɗo mumen walla mbiyen yumman galle en e baban galle en oɗo saaha hagguillaji mumen nani uddi kono kadi hewɓe ɓiɗɓe mumen dutti koye ɗiɗon école aji privé saabi kulol ngol ɗum noon nani nder jayde les échos caggal jayde les échos garen e jayde l'observateur jayde l'observateur noon ari tan koye école udditowo oɗo saaha e wiide tan eko garmi joni ko woni école aji ganduɗa ndewani lawol kono kadi ko ganduɗa kañum woni tenuji mbiyanoɗi hikka ma école aji ɗi keɓɗum te ɗiɗon tenuji ha joni parani taw ɓe mbi noon ɗum ɗon mataw ina foti tan ummanede saabu oɗo saaha ɗiɗon tenuji potino parde ha fayay sukaɓeɓe ɓe ganduɗa kay gaynani taw hakkude mumen e lawol woni o mo ganduɗa konko woni kilifa mo Y'en a marre e Simon kamɓe noon oɗo saaha yete ɓe kuccitino hanki e ñawowo kono noon ɓe cuuti konngudi mabɓe tan ɓe mbi ko kala koɓe mbiya koɓe takkaɓe tan kono wona gonga saabu waddunoɓe tan e oɗo ɓiɗɗo gorko ko lijjidde banggal autoji e ko way noon walla ñamade kalis kanko Simon noon wi ñamade kalis o yinno ñamlade ɗum saabi o jetti passeport makko o totti ɗum oɗo ɓiɗɗo gorko te nde o filmetene ni o tinani ɗum ɓe garti kadi e Sankare Cheikh Niass oɗo ɓiɗɗo gorko mayiɗo e nder dumbirdu ɓe mbi noon autopsie o nana faaɗe gam andude tan holko saabi mayde makko caggal ɗum garene jayde gendire Le Soleil jayde Le Soleil ari noon e ko tolni tan e ujunnaje 6 e temedde 5 sukaɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha e widemo ɓe ƴettama e banggal liggey ɗum noon ko nder leydi meɗen ina jeeya e programme xeex xëyu ndaw yi woni dawgol walla mbiyen liggey sukaɓe ɓe walla no sukaɓe daraneda ha daña liggey e nder leydi meɗen omo ganduɗa kanko woni Demba Kandji noon oɗo saaha ganduɗa kanko woni médiateur de la république o wi tan kala ko woni liggey makko ma waɗɗum e ngal ɗon banggal ina jeeya hen ƴewde no watta ha jaam ene arta e saaha foof kono kadi hakkude gardiɗo leydi meɗen Macky Sall e gardiɗo Éthiopie ɓe gaari hen kamɓe jayde Le Soleil caggal ɗum
ngaren tan e kadi haala ganduɗa yete ɗo joni saabi ha simo e omo ganduɗa kañum woni kilifa soka woɗɓe ɓe ganduɗa noon nani lawol kamɓe ne jayde quotidien ari hen e oɗo subaka alarba hande ko wiide tan oɗo Sall e Biyay kañum noon ɗo joni nani ƴeewe tan holno waɗa ha kamɓe ne ɗum ko ganduɗa kañum woni yete kañum woni immunité parlementaire mo ɓe itte to assemblée haaɓe mbawa huccidde lawol ɗum ɗon noon dañata tan ko e 14 e lewru octobre ndundu gonɗen goɗɗo mo ganduɗa yete kay wi ene wawi jaɓɓade mo ganduɗa kanko woni Alpha Condé woni maître Abdoulaye Wade e wiide makko tan amo wawi softude galle makko gonɗo ɗo e nder Dakar gam udditande ɗum walla lubde ɗum Alpha Condé dañoɗo woni ha tan leydi muɗum rutto e ɗo wonno ɗo caggal jayde quotidien garende jayde Vox Populi jayde Vox Populi e oɗo subaka hande ari tan ko wiide hanki noon wonɓe ganduɗa cewtini konngudi wi tan Moustapha Niass ko ɓasɗo fittandu muɗum ɗum ɗon noon kamɓe jayde nde ɗo ɓe jeddi ɗum saabu yidde ɗin konngudi ko Moustapha Niass e hoore muɗum gardiɗo assemblée nationale e oɗo saaha fo noon ƴewtidama nde balɗe ina heewi windede walla wiyede Moustapha Niass wasi fittandu muɗum kono noon o wi amone jaam amone jooɗi kono kadi amone fittamo wonde fittandu makko wiyoɓe noon ɓe noon ko yimɓe ɓe ganduɗa ko kalta ko ala ɗo pawi ɗum kono kadi ɓe garte maître Abdoulaye Wade e wiide mum tan ma wone wawi wallidde Alpha Condé ara o totta ɗum galle muɗum o gottoto ɗum galle makko hoɗa hen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kilifa e Simone ɓe garti hen ha joni kamɓe nde ɗo jayde Vox Populi e wiide tan kamɓe noon ɓe mbi tan koko fawayi dow mabɓe ko wona lawol ɗum ɗon noon maɓe kaɓo ɗum ha ɗo ɓe mbawi koɓe mbawi dañde hen fo ɓe ƴefta ha joni jayde enquête ari tan e ɗum ko ganduɗa kañum woni galle janɗo toon to diwan mo Bel Air ha joni kañum ne haala muɗum ina heddita hen kono kadi ɓe mbi tan ɗum ko ganduɗa woni galleji ɗi janoji ɗo saaha Abdoulaye Sow kañum wi tan ko yo losko uddite hen kono kadi oɗo mo ganduɗa kañum wiyete ko docteur Sira Ndiaye kañum ko sociologue wiide tan wonko ganduɗa yafuye walla woppude noon tan yaaha ina weeɓi walla ne heewe nder leydi meɗen Sénégal te ɗum koko foti iwde ha laaɓa lawƴi ha laaɓa e nder leydi meɗen saabu yete goto fo so waɗi ko rewane lawol kuule ne foti pawade e dow mum ɗum ɗon noon ko ganduɗa yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen e jeegomo ɓe ganduɗa gañandeli mumen muusi fotani woppirede noon kala ko foti daranede yo darane jayde libération ko hen kadi garteten kamɓe noon ɓe gari tan e nogas ɓe ganduɗa yete kamɓe ko ɓe wonɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi ɓe ganduɗa kañum woni Pandora Papers ɓe mbaɗi losko yañgo faade tan e dañal e ko way noon ɓe mbi noon ko leydi meɗen ina jeeya tan e leyɗele ganduɗa ƴewtidama e banggal yete kañum woni paradis fiscaux ɗum ɗon noon son nani ɗum woni ko ganduɗa ƴettude walla jawdi ganduɗa ete wona jawdi rewdi lawol walla ƴeftude jawdi ena nawa ɗum e banggueji goɗɗi ƴettude jawdi mum kañum ne nanna e nder leydi meɗen Sénégal ha yiita woni omo ganduɗa konko wiyete DSK kañum ne haala muɗum nananoma no fewi kono noon ɓe mbi ko oɗo saaha ƴewtidama tan amo jeeyay ɓe koppareji mumen keewi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal toon to diwan mo Kafountine noon ko telne 150 sukaɓe woni ɓe ganda ko fawaɓe juuɗe ɓeɗon noon parantuno ko yaade tan e maaje ɗe ko wiyete Barça walla Barsac ha joni jayde Stade kañum uddoto damal e oɗo subaka abeni ha joni tan e parande Sénégal Namibi noon ko oɗo samedi pandiɗo so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum ɗon noon hewɓe nodditama hen ene jeeyay omo ganduɗa kanko woni Bamba Dieng kanko Bamba Dieng noon o wi tan ko tawde ngol woni lawol makko gadanol omo ara équipe omo waɗi hen haqqe doole makko ha ko wawi foof o waɗa ɗum walla o daña ɗum ha Sénégal wawa
folde leydi Namibi tawde ne anda ko leydi ni ganda mantinidi e bangal football ɓiɗɗo gorko mantiniɗo kañum neni wiye Kylian Mbappé kanko ne oɗo saaha nde wonnamna tan hakkude makko e Messi e Neymar wi ko kanko woƴimo tan ko no équipe moɓɓe waɗi ha gagné ko ɗum woni goƴa makko kono noon wana goɗɗum sabu kamɓe fof so ɓe ndendini juuɗe maɓɓe tan ko ɓe jiiɗi ko maɓe dañ ɗum Italie e Espagne kañum neneni faade ɗum ɗon wonata tan ko hande so saga waktuji 17 yoni e kikiɗe koye ɗi konngodi guddeten ko ɓurno tentude e jayndeli men e oɗo subaka hande en batta sona addude moon banggal ɗum ko ganduɗa kañum woni fait divers walla gueɗe rendo joni joni garene dawrugol bangal dawrugol hande gareten koye jitodiral hakkude président meɗen gardiɗo leydi Macky son excellence monsieur Macky Sall e oɗo mo ganda kanko woni gardiɗo Éthiopie kamɓe ɗiɗo noon ɓe jitodiri saabu kanko gardiɗo leydi ndi omo jeeyano e noddanoɓe toon to diwan mo Éthiopie gam tan tawtorede jonde kamɓe premier ministre moɓɓe kamɓe noon ko leydi ganduɗa kamɓe Éthiopie république fédéral mo Éthiopie ɗum ɗon noon goto fof noddi goɗɗo o no ɓe mbaddata junggo e fandu haaɓe liggodira kono kadi no ɓe mbaddata ha ɓe mbawa suttude leyɗele moɓɓe saabu ina anda oɗo saaha banggal corona o won leyɗele ɗe ganduɗa kewɗi ɗi ganduɗa oɗo saaha nana jaara koppi ɗum ɗon noon kamɓe ɓe mbi goto fof so waddi junggo muɗum e tottodiri junggo muɗum e goɗɗo o tan ma won ko mantini kono kadi ma won ko ganduɗa ma nawru leyɗele ɗe yeeso ɗum ɗon noon koko ganduɗa ne wawi wonde saabu saaha foof ina ƴewtinda leyɗele Afrique ina heewi tottodirde juuɗe e leyɗele goɗɗe tawa Afrique so totti junggo Afrique ne wawi wonde ko ganduɗa yite ko ɓuural wonata e muɗum saabu ngal ɗon ɓuural woni ko addanta en jaam kono kadi woni ko ganduɗa ma nawru Afrique yeeso saabu Afrique woni to ganduɗa ala ɗo ko manki hen saabu banggal ndiyam nani ɗo banggal or nani ɗo jama nani nder Afrique kala ko yilete nani nder Afrique ɗum saabi leyɗele tubakoɓe he kewɗe ne intérêt ji mumen ji e leydi fof gam dañde ko ganduɗa ko kañum yiiɗi ɗum ɗon noon so tawi leyɗele Afrique mbaddi juuɗe mumen kamɓe liggima koɓe jiiɗi ko maɓe dañ ɗum no hannirta ni ɗum noon ene weeɓi hande yoɓe jooɗo tan goto fof udditano goɗɗo ɓernde muɗum ɓe jewtida e banggal diplomatie ɓe jewtida kadi e banggal ko ganduɗa kañum woni leadership kono kadi banggal no ɓe mbaɗata ha Afrique suuto saabu saaha foof ko ganduɗa ma wiye ma wallite saaha fo yo ɗum ko ganduɗa kañum woni luɓade walla jettude jawdi tubakoɓe yaade ne yoɓa kadi wona ko ganduɗa ne muusi saabu ñamale ko Pulaar wiyata ñamlel ko joɓel so neɗɗo ñamlima ma yob holno watta ha yoɓa on ji coronavirus o kanko gardiɗo leydi meɗen Sénégal omini ñaago tan ha joni no watte ha ñamale ɗe jaafe ɗeɗon ñamale so jaafama ma won ko ganduɗa ko ɓuural saabu saaha foof so tawi leyɗele ɗe jahani tene jogani kadi banque uji ɗi ñamale ne poti yobde ɗum kadi koko ganduɗa ko muuseke tan fawoto e dow moɓɓe ɗum ɗon noon kamɓe soɓe jottima e koye moɓɓe haaɓe gandi ɓe poti tottodirde juuɗe ɓe poti liggade han kadi kono kadi ɓe poti yaadude ɓe mbadda e junggo e fandu ɗum ɗon watta sona tan yonnede kono kadi yo won ko woni gonga e moɓɓe saabu saaha foof ina yiiye ardiɓe leydi ɓe ena jotto kono nde ɗon jonde haydara tottirta yataw ngol ɗo lawol maɓe mbaddu juuɗe moɓɓe ɓe liggo woda ko jibinani Sénégal kono kadi woda go ko jibinani toon to diwan mo Éthiopie to wona ɓuural koye ɗi konngodi guddeten ruɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka haɗen uddude tan ko weltinde yoga e yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV ina jeeya hen Ibrahima Oumar Kane woni ko toon to diwan mo Mauritanie to yete Ablaye Jim kañum koto Paris e Tidiane Ba mo ganduɗa kanko woni Ifra Sadio Ba kañum ne ene weltine mbeɗe weltina en kadi mawnam Demba Dikel Diallo
Mamoudou Dikel Diallo toon to diwo to ganduɗa kañum woni dara halayɓe ɓen ko Espagne naaɓe e kadi ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni rewɓe mabɓe kono kadi cenel fulɓe naaɓe hande on calminama on juurama cenel fulɓe noon nani woni hakkude dara halayɓe wuuro Alaji Mamadou Moussa Ly e ɗo ɗo ganduɗa kañum woni Paté Gallo wuuro ceerno Seydou Nourou Ba mo salmini amo juure e oɗo subaka alarba hande wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam e kisal hokkude on aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano e banggal caméra o ko Ndeye Fatou Massali.